Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo wone mon fof salminama inde mantama e yettode sikela en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka aljuma gam humnude yaadi ayde men e moɗon e kala subaka ko roɓiɗo jayndeji ɗo e Piindi TV. jayɗe leydi men e oɗo subaka ne wayno gaari koye campagne gonaɗo o kono kadi ɗin sumgoji tijjaɗe ñande alet paaɗo ɓe mbi tan ne wayno tan ko hande e oɗo jamma jogori ha joni mbiyen uddude oɗo campagne électorale ɓe kolliti hen wonde noon ina wayno ko hande sanga minuit e oɗo aljuma candidat ji ɗi noon jamoɓe ngol lefol laamu leydi Sénégal ina wayno nana dokkira doole mumen battidiɗe e nden haare gam foɗidirde ngol lefol laamu ɓe garti e on ɗon tarih mo ganduɗa koto banggue yidde fodde mbiyen hebde hakkillaji kono kadi e hebde dade ɓesgol e leydi Sénégal moni foof noon nana lora on ɗon projet muɗum tawi fandare nde ko yidde ha joni etade hebde dade timmuɗe beele ina wona président de la république saabi nden jandi waɗi ko natal ɓen yimɓe dariɓe tawi ko ɓesgol e leydi ndi ina ketto won e candidat ji ɗi jayde le quotidien wi ko ɗin kunali hono promesse de campagne ina jokki ɓe mbitande ko la campagne dans tous ses états manam oɗo campagne ndi ko campagne mo ganduɗa o ina heewi ko woni hen to banggue ɓe koni jiiɗi waɗirde ɓe ga koni jiiɗi hono lamorade Amadou Ba kañum hunima walla hunnima Ziguinchor naɓe ma low toon ko tolni e ujunere milliard e copraji CFA Boubacar Camara kañum habri ma wat e nder jangde leydi Sénégal so tawere pouvoir ko ujunnaje 7 milliard e halis CFA e on tuma jandiyankoɓe gaari e konngoli Ousmane Sonko biɗo wonde hay goto wawa wujjude sumgoji ɗo e nder leydi Sénégal manam ɗum amnotako ɗin konngudi nayyi konngudi makko mbiyen e ɓe kala ne tawe hello nayyi e joyyi e nder nden jaari witende quotidien le quotidien besbi le jour kamne natiri dingaral koko yewti e ɗen ɗon carte battidiɗi ko adi on ɗon alerte woni ɗin sumgoji ɓawo janggo ɓe mbi ko Amadou Ba ce débat en tout cas ɗum woni koɓe bindiri e on ɗon gros titre ɓe mbi tan ne wayno ko Karim Wade o wi kanko Amadou Ba kanko e Karim Wade ɓe mbawi tigui waddude ko wiyete ko alliance manam naggodirde e tindade ɗin sumgoji présidentiel tawi fandare nde ko beele hebde polgu timmugu saabu wiide makko libéral ɗi ina poti nayodirade banggue goto kona ɗum o arti kadi wiide wonde ko wiyete wondene beele inspecteur des impôts et des domaines ina wawi wonde milliardaire o arti hen kanko Amadou Ba o arti e ko yewti kadi e dow on Bassirou Diomaye Faye o wi ina wayno Sénégal naɓe nan jogui ko wiyete ko choix responsabilité et choix irresponsabilité manam Sénégal naɓe kañumen tan jogui hankkendini mbawka mumen kono kadi e suɓade mumen so tawi ina kañumen jogui cuɓogol no wawi wade foof en tout cas konngol makko ne jaaji hello joyyi e nder nden jandi witende besbi le jour témoin quotidien kamne wi ne wayno ha joni koko fate banggue ko wiyete on ɗon fond de campagne ɓe ndentini ɓe mbi ko attention en tout cas au syndrome de maître Abdoulaye Wade en 2012 woni tan yo yimɓe ndento beele ko hemno ko Abdoulaye Wade ina wasa hebde ɗumen jani ko ɓen pamen ɓe mbiyen en 2012 ina wayno caggal nde won e wondude makko hankkadini cikki paami ene wayno tan ko laamu makko gasi e on tuma ko dokkono ko on ɗon fond de campagne caali wadde ɗum dépensé moni foof waɗi ɗum e koyngal tuuba muɗum saabu andude wondeni ko Abdoulaye Wade hankkadini koko gayni e on tuma noon ɗum jibannimo caɗele saabu waɗi ko wiyete ko hono vote sanction massive woni tan yimɓe gooti tawi gootiri ko libde ngol laamu Abdoulaye Wade saabi noon jeene ko ɓe mbi ko yo hono ɗum rente en tout cas ina foti rentede no ɓe mbiri en présidentiel 2024 entre Babacar Ngom ɓe mbi ko la grande révélation e oɗo campagne débatjo kala to wirti tan ne wayno ko fuul yimɓe hewɓe daalabol tigui hono o rewnoto saabi jani ko ɓe mbi kanko woni révélation e oɗo élection présidentielle tengti on campagne kanko on débatjo omo tawi e nder nden jeyde las quotidien ɓe mbi ko campagne électorale la grande offensive de Anta Babacar Ngom en tout cas gueɗe makko mantiniɗe on ɗon campagne mbo waɗi surtout e ɗin ɗon konngudi kono kadi e on ɗon full mbo rewnoto kalto rewi ɗin sifaji kalen tawe hello jeegom e nder nden jandi witende las quotidien l'observateur nde groupe Futurs Médias nde nden ari koye ko fate banggue ha joni ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe
wurduɓe e ko wiyete ha joni yimɓe ɓe gona timmuɓe to banggue terɗe woni ɓen so on jiiɗi wofɗuɓe walla ngakkaɓe terɗe tan e mbaɗi kuuɓal ɓe garti wondene ɓen ɗon yimɓe de ko yimɓe ɗawaɓe ha joni foddeji mumen kono kadi kunari ɗin o campagne gonaɗo ɓe garti oɗo dernier parade électoral ɓe kolliti wonde Anta Babacar Ngom kañum tigui ne wayno holliti wonde koko jogori nawde mo ganduɗa kam woni Diomaye Faye e yesso lawol konngudi Anta Babacar Ngom en jaaji e nder nden ɗon jaydi kona ɗum ɓe garti wiide wonde Diomaye Faye kañum yiddi muɗum tan ko ha joni weltinde ɓen remoɓe leydi Sénégal Idrissa Seck kañum waɗi autoproclamé vainqueur manam o saaha o wi tan ko kanko jogori folɗi ɗin ɗon sumgoji Aly Ngouille Ndiaye kamne yiddi muɗum ko wadde Casamance on ɗon nokku mo ganduɗa ko nokku ndema leydi ndi ɓe garti oɗo interview bilan de campagne mo mbadde Mame Boye Diao kono kadi e tobɓe walla mbiyen joporɗe sappo prioritaire e nder programme Daouda Ndiaye woni professeur Daouda Ndiaye goto e candidat ji ɗin sumgoji présidentielle gasi walla ma gas hande jamma oɗo campagne électorale ɓe mbi tan de ko ɓen candidat ji ma nawtu koppiji mumen e oɗo aljuma saabi jani koɓe mbaɗi ko natal drapeau leydi Sénégal e ko yewti ɗin fannuji goɗɗum ko tawte hen ne wayno gam ɗin sumgoji présidentielle jagoɗo tambiɗe gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal ɓe mbi ene wayno tan ko dartini ko fate banggue circulation des véhicules auto ɗi on mesure noon ne wayno tan ɓe mbi ko hadde auto ɗi wadde ko wiyete ko circulation interrégion manam ummade e diwan ene tindi diwan on application noon walla mbiyen ni ngal kuulal koko waɗi valable e dendagal jogli Sénégal kala e kuuɓal kono ko ñande alerte nde woni ɗum ko haɗa en tout cas jani ko ɓene jañi hen e helle mumen tati nden nden jandi witende Dakar Presse jayde Rewmi quotidien e o subaka kamne arti koye o ñalawma battidiɗo ɗin kam on campagne électorale ɓe mbi ko Dakar wonti nokku mo ganduɗa o ko nokku pottital wonata ɗin candidat ji gumminoɗe ɗo e tindidir leydi ndi kañɓe kalnoɗa ɓene garta ha tengte ɓen joguiɓe ɗo base kono kadi e wotoɓe ɗo Ali Mamadou Dia mbo pur ina fada toon to stade Amadou Ba mo bennoɓe ko yakar kañum waɗata ko caravane Khalifa Sall kam fada ko toon to Grand Yoff docteur Daouda Ndiaye kañum ne ina ɗamina toon to Guinaw Rail ɗo e leegal Pikine Guinaw Rail mbiyen ɗo e wuuro Lamorgo ngo Dakar Le Soleil gendire nde kamne arti e ɗin songoji présidentiel Mouhamadou Makhtar Cissé jagoɗo tan mbiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal waɗi jillu toon to Thiès ɗum ɗon noon ko gam ƴewde wadde ko wiyete ko taaɓe yiyana hoore muɗum on matériel mo ganduɗa ko tawtere e école aji ɗi o wi tan de ko on ɗon résultat sumgoji ɗi ma won résultat sincère et incontesté en tout cas ko résultat mo ganduɗa o ko labɗo kono kadi hay goto jogotako hen kine yedda ene wiye wona gonga e ko nandi hen ɗin konngudi makko ne jaaji e hello ɗiɗi ene nder jandi witende Le Soleil jayde Vox Populi ina tawta hen konngudi on Mouhamadou Makhtar Cissé jagoɗo tan mbiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal ina wayno tan ɓe mbi ko yeehi yo manam nebbisade ɗin ɗen kaɓirɗe ganduɗa ɗe ina tawe e nder école aji toon to Thiès hani e nokkuji goɗɗi toon ni o suuti konngudi wiide makko wonde ma won sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko ɓurɗi labde e sumgoji tarih leydi Sénégal ɗin konngudi makko ne jaaji e hello ɗiɗi e nder nden jandi witende Vox Populi jayde witende Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓe men jande je oɗo subaka ɓe gari koye match amical international hande hakkude leydi men Sénégal e dowla Gabon ɓe mbi ha joni ko moññude walla yeɓɓude ɓen pante ɗin ɓen witeɓe les panthères kono kadi wawa dañde ko wite ko on ɗon nouveau départ en tout cas jani ko ɓe garti e tarih ɗen pottiti hakkude leydi Sénégal e dowla Gabon ko laabi jeeɗiɗi ɓe kawri Sénégal ene wayno heeɓi fiideɓe laabi jeegom Gabon fiiɓe tan ko lawol gotol Aliou Cissé kadi arti so famminden holko saabi Sénégal suuɓi ene wayno fettidde e on ɗin leydi Gabon Aliou Cissé ina joopi fodde sappo e joyi victoire e on ɗon amical Pape Gueye e Harouna Sangaté foofen petra e oɗo match saabu ɓe mbaɗama ko wite ko ɓe goni ko wite ko hono forfait caggal nde ɓe gañi kamɓe ɗiɗo musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko jayde meɗen dawruno e oɗo subaka battidotoɗen tan koko yewti e on ɗon dessin odia no goden wadde ɗe balɗe kala ene wayno noon dessin ono jirɗon ni ko alhaali Habib Sy Cheikh Tidiane Dieye kono kadi e conseil constitutionnel jirɗon ɗo jiiton ɗo ko oto danejo ene waɗi matricule 2024 ina winda hen candidat Habib
kono kadi ponoje ɗe ene coha c'est à dire ko hollirde wonde on ɗon oto de ina wayno tan koko acci bolol ɗum ko caggal nde kanko Habib Sy o waɗi retiré candidature makko o yiiɗi wadde retiré candidature makko en tout cas ɗo wi wondene omo nanggorana Diomaye président on coalition e on tuma noon conseil constitutionnel wimo wondene ina wayno ko ɗum ɗon délai ɗe waɗi dépassé saabu o fonno accude ko ha heddo balɗe 4 walla balɗe 3 kono noon o acci ko ha hedde balɗe 2 e guddugol on campagne te ɗum kuul leydi ndi ne cali ɗum joni noon jeynekoɓe noon ina doki konngol ɓe ganduɗa ko wayno kanko Habib Sy ɗo wi wondene la circulation intercandidat désormais interdite rutti noon o wi wondene mo ruttu o yaara jaam jaam e manam o ruttito e wadde campagne makko hande gasi kala o rutti noon omo jogui tableau goto ni winda hen Habib moye Diomaye e on tuma ɗo dow to oɗon jiiya oto mo matricule 2024 ene winda toon Cheikh Tidiane Dieye CT moye Diomaye ɗum ɗon noon ko hollirde wonde tan on kam kañum heeɓi wadde ko sohluno ko so tawtori on coalition Diomaye président kono Habib kam kañum heeɓani ko way noon ko ɗum en tout cas ngal natal e ɓen dessin ha joni mbiyen goni e hollirde musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno komin tonganno on e roɓido jayde jeewaɗo ñalawma aljuma en jetti bandiraɓe kala eɗen mbiya tan yo Allah hokken vraiment yaade woteji ɗi e dow jaam goten e jaam tawi ala fitina deere teere moni foof kadi aussi waɗa choix mbo yiiɗi o en tout cas surtout par ce que wodde nde manam wadde vote ko ɗum choix ko ɗum sumgo neɗɗo e yidde muɗum e famde programme yiɗan neɗɗo aussi gardigo leydi donc moni foof yo wat choisir yo suɓa mo yiɗi e mbadi deydi e teydi e mbadi kadi ganduɗa koko mbadi état de droit kam e démocratie eɗen mbiya yo Allah hokki en hawrude e altine paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nden on mbiyama yo jaam jogo min jogo on en jetti Djiby Dieng to caméra montage ko Ali Fall yo en gone jaam.